Cellanee mo no feewi. Cellanee mo no feewi. Sabu ɗum ko waɗi ɗo ko, ko huunde, ko haali ɗo ko, ko huunde wonde faayiida. E banndiraaɓe, onon arɓe nootaade ɗo ɓe, onon fof on calminaama. E innde fedde AFES. Fedde AFES ko piindi yaakaare ngam jaŋde e cellal. Min calminii on, kadi min mbeltiima e garal mon. Min mbeltiima no feewi. Min noddii, on nootiima min. E minen, ko min noddiri on ko, Abou Oumar, honko haali heen? Ko yiɗde tan wallondirde e mon, par ce que ɗum ɗo ko ma yimɓe mballondira, no mbaawa tigi haɓde e heen no haanirta ni. Haa arti noon, wallata kadi enen fof, wallata en ko rewɓe wonɓe e galleeji ɓe. Ko rewɓe ɓe poti toppitaade sukaaɓe ɓe. Sukaaɓe, gila ene ngoni, gila ene pamɗi, yo ngoowne so ñaami gila e kaccitaari haa e bottaari haa e hiraande, ko ñaami fof. Ko ñaami fof yo ngoowne soccude ñiiƴe mumen no wiiri ni. Oɗon nganndi, enen kam en tampaano oon bannge. Soccude ñiire ene weeɓi haa maayi. So a yehii caggal caangol to en nene, ma taw toon jaaɓuuli, ma taw toon nammadi, noyde, nammadi, ma taw toon geɗe goɗɗe, geɗe goɗɗe. Fof ene waawi wallude ma haa laɓɓina ñiiƴe ma. Kadi hoto njawen, hoto njawen tigi coccorɗe ɗe njogiɗen ɗe, coccorɗe ɗe tawruɗen yummiraaɓe men e baabiraaɓe men ɗe, ɗeen coccorɗe ene nafa no feewi. Kadi ko wonaa ɗum kadi, kadi laamu kadi no, tuubakiri no mawɓe keewi ni, ene ngaddan en kesam hesama ko faate e laɓɓinde hunko mum, laɓɓinde ñiiƴe mum. Eɓe ngaddani en ko wiyetee des brosses à dents. Ene wonde e patuuji, ɗum nene yo cukalel woowne subaka fof, e naange hoore fof, no ñaami fof, yo woowne soccude tigi rigi hunko mum. Kadi surtout, surtout, joomumen tinnoɗee onon rewɓe wonduɓe sukaaɓe, joomumen hoto lelo, hoto lelo mbiimi kirto tawa coccaani ñiiƴe mumen mbaalde e wone geɗe, mbaalde e ñaamdeele e kunuɗe mumen. Ɗum addata ko caɗeele, ɗum fof ɓuri waawde addude caɗeele. Hannde mawɓe heewɓe gila e dow am ene ngonde rafiiji, ene ngonde rafiiji ñiiƴe musooje. Holko addi ɗum? Addi ɗum gila joomum ene woni cukalel. So ñaami tawa toppitaaki ko haalaa ɗo ko. Ko haalaa ɗo ko wonaa huunde seeɗa. Ko haalaa ɗo ko, ko huunde mawnde. Sabu ɗum, neɗɗo so ñiiƴe mum fof so mboni, ñiiƴe ma fof so mboni, a ronkat waawde ekkude ñaamde nde ñaamata nde. A rinkoto. So a rinkiima noon, honko reedu waawaa moftude? Reedu wonaa wakannde, saka ko mbaɗɗaa toon fof itta. Kala ko mbaɗɗaa e reedu, ko jiidaa e reedu ko, ko nafata ɗum, waɗat caɗeele. Ɗum waɗi oɗon sahaa fof oɗon njiya onon yimɓe, joomum wiya mi ronki dolde. Joomum wiya mi annama reedam nana wuura, mi heɓi ballonnement ji. Ɗum ko fof ko ɗum waɗata ɗum. Kadi so ɗon teskiti, neɗɗo mo ñiiƴe mum ngasi haa laaɓi, mo waawaa ƴakkude, mo waawaa ƴakkude, so on teskitiima e mum, ene gasita ko seeɗa, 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 seeɗa. No wonno ñaamde nde ene foti, on to foti rewde. Mi waɗanta on ɗo leçon science naturelle ni, kono ñaamde on to foti rewde haa yetto nafa ɓanndu ndu. Ñaamde nde ko ma sikke, ma une, seɗe, sette, no waawa nawde e ƴiiƴam. So wonaa ɗum, ko caɗeele addata. E ko wonaa ɗum ko, on toɓɓere kadi o haali ɗo enen, surtout eɗen njaara, cikkuɗen ɗum ko yiɗde sukaaɓe. Hokkude sukaaɓe kaalisaaji, on njaha coodoya, saw coodata ko en contrôle aji. Tinnoɗee, micro. Tinnoɗee, sukaaɓe ɓe ko coodata ko. Ndentoɗee heen no feewi. Eɓe keewi yahde, ɓe coodoya wone chocolat ji. Eɓe keewi yahde, ɓe coodoya bonbon ŋaaji, taw bonbon ŋaaji ɗi, chocolat nani heen, suukara nani heen haa heewi. So ɓe ñaami ɗum ko caɗeele mawɗe, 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 joomum dañat tan ñiiƴe musooje. Ɗum noon tinnoɗen heen, enen fof kadi tinnoɗen heen, enen fof kadi kirjiɗen, enen fof kadi kirjinen, njettinen woɗɓe, gooto kala yettina goɗɗo on, mbete huunde nde ene waawa yaarude, ene waawa yaarude yeeso. E minen mi haanna ɗo tan, mi rokka konngol woɗɓe jiɗɓe haalde, walla wota jiɗɓe ɓeydude fof ɓe. Allah jaaraama, on jaaraama. Merci. Eyyi, monsieur le maire, bisimilla ma.